jamhuriya mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sare hande ko ñalawma altini hawri ko 2 lewru juin hitande ujunnaji 2020 habruji mon e ɗemgal Pulaar ko ɓuri hen hewde ko Afrique e Europe guiɗirɗen ko toon to Mauritanie ene seppoji mbaɗi hande toon to Nouakchott e Nouadhibou sibu biyeteɗo Hawa Traoré ɓandu mum yitede no wara toon to Nouadhibou ha hande toon to Mauritanie hono kanko Moussa Fall coordinateur dialogue national toon to Mauritanie o fottino e pelle kaɓeteɗo oɗo saji joni pour ɗemɗe gendiyankoje toon to Sénégal ma en guidorota bor hono dialogue national gonɗo toon enen continue en ɗamina gasata ko ñande nayyi ƴeewen kadi ko haala hen ko fate surtout ko fate APR tournade kadi e haala kanko biyeteɗo mayaɓe ko haali toon to télévision Sénégal kadi wani ko dañi teddugal mawgal hono kanko goto e ɓiɓe muɗum biyeteɗo professeur Alioune Sall ene wayno nomama yo won vice président commission des droits international ɗum no toon to Nations Unies kanko Ousmane Sonko kadi mono toon to Guinée ene ƴeewen kadi holko woni jillu makko to holto fayti bangol habruji men international toon to Nigéria ɗum noon surtout nokku no biyata Niger mboɗɗam waɗi toon kene ɓuura temedde ɗiɗi neɗɗo maayi hen toon to Ukraine holko anda oɗo saha joni e bombardement ji kamɓe Ukraine naɓe mbaɗi toon to Russie ɗi en cakkitoro habruji meɗen toon to Gaza toon to Gaza e tumnade kadi habruji ɗi Al Jazeera hokki hono kamɓe Nations Unies ene wayno koɓe waɗɓe ɗaɓɓande won Israël enquête caggal nde continue yiyede won Israël ene fella yimɓe ɓe ganduɗa araɓe ƴewde ko ñaami walla ƴewde balle tellinteɗe toon ɗum woni titre min ɓuddumon e oɗo journal ma en gartu desuji muɗum joni siftinɗon toon hande ko altine 2 lewru juin hitande ujunnaji 2025 ma en gartu joni Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Jowol International ko Burkina, Mauritanie, Cameroun, Sénégal kono Radio Jowol International no haale saforore جول ساري موجودة من أجلكم سعادتنا تكمل بالتعاملنا معكم wolo képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek Radio Jowol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah so ninke Radio Jowol Sare a wiki temberini kas woni sababu ngona pullo capa so ninki walla wolof geɗal ma nen eya nder Radio Jowol International wonandi jogiiɓe publicité ji jokkondiru eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diop El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jamhuriya mon binɗen no habru en gardi men ni habruji meɗen hande ko caggal leydi ɗum habruji men international toon to Mauritanie guiɗoɗen seppuji jiyama toon to Nouakchott e Nouadhibou hande ɗum noon toon to Nouakchott yimɓe hewɓe gaari darade toon to yesso assemblée nationale to hollude météo men subabunde caɗele kamɓe rewɓe jiyata ɗum noon ko fate fitinaji patuɗe mumen ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde tawa toon to Nouadhibou soko debbo goto biyeɗen Hawa Traoré nde tawa kañum ene ƴeeɓa toon to Nouadhibou kadi ne wara ɓandu mum ne tawa kene sudda ɗum noon ne wayno ko oɗo saha joni kamɓe arɓe toon to yesso assemblée national ɓe ne wayno daaɗi rewɓe ne nani e hen surtout henno ko rewɓe noddude pour wiide tampi hankadi discours aji jiiɗi hankadi ko hankadi luwaji walla kuule mbaɗe en jiiɗi kadi ko ñawoje mbaɗe taw ñawoje ɗe ko ñawoje kittuɗi ko ñawoje kadi gonguire gonga pour beele ne danda ɗumen kamɓe suka kamɓe ɓeɗo rewɓe e nder kadi koɓe kollata toon surtout ko way pancarte uji walla ɗum ɗo gueɗe ɓe jogui e no en mbawi wullitade rewɓe yanneteɓe toon e surtout en fitinaji patuɗe e rewɓe baɗoji toon to Nouakchott e baɗoji toon e nder leydi ndi fof taw laamu ngu en jaɓani wattude hen haqqille ɗum noon e nder kadi koɓe kaali toon kamɓe ɓeɗo seppoɓe tan ne waɗi hen jeeyaɓe
ko jaaɓe société civil ya jaaɓe waɗi kadi yimɓe activités gonɗi hen surtout haɓanteɓe ko fate droit humain e yimɓe kadi représentant ji parti politique gonɗi toon ɗumɗuɓe toon to yesso assemblée nationale to ɓe mbi wonde ɓe jiiɗi ko walla enquête waɗe fate bargol makko kanko Hawa Touré donc jiitaɗo no maayi toon e nder galle tuumaɗo waɗi barɗo mo ha hande ne continue yiilede donc to Nouadhibou kadi seppuji mbaɗi toon kadi to yesso surtout en sécurité nationale ɗum ɗo fof kadi ene wayno ko message goto ko ñaagade laamu ngu yo wattu haqqille e surtout yo rokku fayida no fewi ko fate rende sukaɓe rewɓe ɗum noon ko sukaɓe hen e mawɓe hen foof kadi ene wayno ko kala ko wiyete violaji walla kala ko wiyete ko rewɓe janete walla fitinaji paate rewɓe kuule pawe hen kadi ñawoji paweteɗe hen taw ko ñawoji gonguire gonga toon to Mauritanie tungnaɗi kadi galle Juin yanko biyeteɗo Sénan Lyon ono délégation goto taw ko pelle piine gonɗo toon pitiɗo ko fate ɗemɗe gendiyankoje mbawino jaɓɓede to ñande aljuma nde toon to Nouakchott ɗum noon jaɓɓi ɗumen ko biyeteɗo Moussa Fall kañum ko woni coordinateur dialogue national poɗɗo wadde toon to Mauritanie donc caggal nde ɓe pottite makko kanko Moussa Fall ene wayno ko yimɓe délégation mbawi haalde wonde hol nafoore wonde oɗo saha joni e ɗe rimɗinde ɗemɗe gendiyankoje toon to Mauritanie ɓe kaali kadi ɓe jetti kadi peeje kewɗe baɗanoɗe surtout nde ɗemɗe gendiyankoje keftina nana e systéme éducation guila hitande 1999 e kadi e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi e surtout ene nde institut mo mbiyata promotion et l'enseignement de langue nationale nde waɗa nde créa toon ɗum noon ko mbiyata IPLAN ɓe kono e wayno ko délégation ngaji ɗi ɓe mbawi rokkude kadi hono kanko coordinateur o dossier mo ganduɗa timmuɗo dossier o ene waɗi hen ɗaɓɓude wonde ko hono ɗemɗe ko wayno Pulaar soninke e wolof yo mbaɗe officialisé ɗum noon yo ndimɗin hankkadi gona ɗemɗe national e kañumen ko nanne kadi e nokkuji jangguinteɗi ɓe mbawi hen ɓeydude hen kadi humpito jogaɗo ko fate ɗeɗo ɗemɗe hono jangguirnirte e systéme éducation ɓe mbawi kadi wadde hokkude kanko Moussa Fall kadi déclaration coordination mbaɗaɗo ñande nogas mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ɓe mbawi kadi ɓeydude hen note personnel taw ko kamɓe eɓe kuccinɗume coordinateur ɗeɗo fedde ko wawi wonde fof ene wayno ɗeɗo pelle mbawi haalde kadi ene wayno ko caɗele ɗe ganduɗa jiyaɗe no fewi pour wawde gonɗin ɗeɗo ɗemɗe donc ene wayno koɓe gullitima wonde ko ala taw officiellement hol statut baɗaɗo pour ko fate ɗemɗe ɗo hen e kadi ko laamu haalata foof pour gonɗin ɗemɗe ala fof ko haalata hen toon to banggue éducation e toon kadi to banggue médiaji ɗum noon ne wayno ko ala soutien pol godaɗo pour ko fate fortude ɗemɗe ɗe beele nanne hen e ɗum noon kadi ne wayno ko ɗemɗe ɗe henna ɗeɗo ɗemɗe tati surtout kalaɗe ala fof ɗo ɗe nannete kadi décision ngaji walla nokkuji ɗi ganduɗa décision ngaji ne mbaɗe toon surtout ko wayno laamu donc wi wonde ko ɓe mbawi wadde proposition ngaji mabɓe pour wonde ko dialogue national jogoɗo wadde o walla jiiɗaɗo waɗa o kañum hoore mum yo fellita fewje ko fate ɗemɗe ɗeɗo ɗemɗe gendiyankoje national mbaɗe hankkadi officiel ɗum noon kadi takkine ɗemgal arab kañumen fof kadi nanne e nder systéme éducation ɗum noon ko guila école aji tokosi ha yettanma école aji mawɗi ɓe mbawi kadi siftinde hono kanko coordinateur o wonde ko jogade ɗemɗe gendiyankoje kewɗe surtout hen diversité linguistique ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa bawɗe wallude leydi Mauritanie pour ha yimɓe foof mbawa natodirde donc ɗemɗe nayyi fof tan mbawi haalede mbawi janggede toon to Mali tugnade kadi ko radio France international habri donc tugnade hande radio France international ko haali en mbi wonde ko jinini wawi yande nokkuji kewɗi toon to Mali taw kadi jangol ngol kadi ɗum fof ko huya coordonné waɗi koye saaha goto ɗum noon ne wayno ko kamɓe groupe oɗo soutien à l'islam biyeteɗo jinini gonɗo toon ɗiɗo nokkuji ɗe ɓe jani woni toon ko site uji gonɗo Tombouctou ɗum noon ene wayno ko oɗo subaka altine hande donc tugnade hande ko radio France international habri hono kamɓe jeni ɓe wayno ɓe jeni ko laabi hakke laabi nayyi toon surtout de région gonɗo toon Tombouctou ɓe mbi ɗum fuɗɗi ko guila 10 heures subaka toon ene wayno ko yimɓe hewɓe won hoɗɓe toon to Tombouctou mbi ɓe nani wonde pusanɗe kewɗe ne mbaɗi toon to nokkuji ko taari Tombouctou e caggal mum ɓe nani kadi ene wayno ko yimɓe ne pellodira e heure uji ɗiɗi caggal muɗum
ene wayno kadi kamɓe jinin ɓe mbawi ni wiide wonde ɓe mbaɗi ɓe kutorima kamkas ɗum kan goto militaire gonɗo ɗon e nder wuuro he caggal mum ene wayno nanama kadi pirlaji wonde piyan ene goni toon to aéroport kadi ene wayno ɓe mbi wonde ɓe mbawi kadi heɓtude poste uji ɗiɗi contrôle toon to banggue rewo ngoɗon wuuro kadi e nder e wuuro he radio france international haali tan wi wonde ko ene wayno koɓe mbawi wiide ɓe jani e nokku o keno laabi nayyi tugnade noon hande koɓe kala mbi ene wayno ko e nder ñalawma he ono kamɓe gouvernement local gonɗo toon Tombouctou wawi e nder communiqué mo haali wi wonde ko ene wayno ko won waɗboniyankoɓe tantunoɓe nadde e nder kamuji militaire ɓe mbawi ɓeɗon waɗboniyankoɓe kadi mbawi no werlade ubiji toon to aéroport gonɗo toon Tombouctou kono ɓe mbi wonde ko ala bonandeji baɗɗi toon ɗum ko gouvernement haali on to banggue mabɓe kamɓe armé Mali ɓe mbi wonde ko ɓe mbawi bonnude complot mo ganduɗa kamɓe waɗboniyankoɓe joguino pour nadde e nder kamuji mabɓe militaire uji wawi wonde foof ene wayno ko tugnade ha hande radio france international ko haali mbi wonde ko commando suicide jinin kañum hoore mum taw ko waɗi ko yimɓe jeegom ha jeeɗiɗo mbi wonde ko mbawi warde soldateɓe kewɓe kadi mbawi bonnude gueɗe kewɗe toon to ɗiɗon nokkuji ko wawi wonde fof ene wayno ko ha hande radio france international wi wonde ko ala bilan mo ganduɗa précis moɓe keeɓi pour ko hunde nde ɓe mbawi vérifiede toon to sénégal ko habaru belɗo d' abord hono kanko professeur Alioune Sall ene wayno e ñalawma he o suɓama yo won vice président commission de droit de droit international commission droit international nations unies noon ko hunde 60 guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ɗum noon kadi ko assemblée national wonno ɗum donc nguɗo baatu wonno ko toon to Genève ko baatu kadi baatu jeeyagu kadi e manditare capanɗe jeeɗiɗi e jeegomiji oɗo session gonɗo toon to baɗɗo taw ɓe jooɗi toon ko Genève donc ene wayno ko kanko Alioune Sall professeur Alioune Sall kanko kadi ko ene wayno ko professeur o wonno toon ko toon to UCAD kadi ko kanko hoore makko ko juge o wonno e toon to cour justice de la CEDEAO ene wayno ko kanko suɓa yo won vice président oɗo commission kanko noon ene wayno ko neɗɗo jangguɗo toon to Prytanée militaire Saint-Louis o jangguno kadi ene wayno ko professeur titulaire ko ancien kadi avocat barreau de Paris et de Dakar kadi kanko hoore makko meeɗi wonde juge à la cour de justice CEDEAO ɗum ɗo fati ko teddugal mangal wonande Sénégal hande toon to Sénégal hono kanko Ousmane Sonko ene wayno ko ñalawma hande woni ñalawma ko cakkito toon to Guinée Conakry donc e tugnade kadi habaruji jaltutoon heno kanko Ousmane Sonko wi wonde ko leydi Sénégal e leydi Guinée mbawi hesɗitinde cehilagal surtout wawde liggodirde ko fate ɓeydude ɓamtare wonde hakkude leyɗele ɗiɗi e surtout en no kanko Ousmane Sonko no haalir ɓeydude dejere hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi e surtout en ɓeydude kadi ɓamtare gonɗo toon pour beele kala leyɗele ɗiɗi ko jogui ko fate ngaalu ene mbawa wossodirde hen e surtout kadi en wayno ko jokkodiral kala ko fate institution ngaji noon guila parti politique ha e gueɗe mbaɗe noon e surtout en kadi ko fate infrastructure ganduɗa pelle gonɗe laamu e kadi ha e gueɗe ne kutorteɗe ko wawi wonde fof kanko Ousmane Sonko ene wayno ko wonko fela hen wiya wonde ko nde yahanno nde wonno namdanoma walla yimɓe kuccitine makko ñaguinimo yo so yettima Guinée yo haala surtout enne ɓeɗo yimɓe activité yimɓe ɓe ganduɗa haɓanteɓe ko fate en droit ji won ene wayno ko oɗo saha joni naggaɓe ganduɗa to goni hono kanko biyete Fonike Mbengue kanko biyeteɗo Billo Ba e journaliste goto biyeteɗo Habibou Mourouane Camara kono wayno Ousmane Sonko nde fotte hono tolno makko mo Guinée biyeteɗo Ba Wuri e wayno o wi wonde ko ɗiɗo question ngaji wona o haalino o wi wonde ko so tawi ɗum ari wonde ɗon ɗo wawi haalde o haala ɗum ko avec neware avec kadi sehilagal kono noon ene wayno o wawa arde toon e ɗiɗo nokkuji conférence baɗo ni pour o wiyan wonde holko haali o haali ɗum ɗo walla o haalani ɗum ɗo ko wawi wonde foof kanko Ousmane Sonko o jaɓani haalde ɓeɗon kanko Ousmane Sonko noon ene wayno ummima toon hande Guinée o fayi toon to Sierra Leone ɗum noon ko toon woni jiiɗu makko cakkitu fate Afrique de l'Ouest ɓeɗeɗo balɗe ne ɓennuɗe toon to Sénégal hannde noon ko dialogue national ene continue wadde liggey muɗum commission ngaji ƴeftama donc ko tugnade kadi konguɗi jaltuɗi toon to télévision hono kanko jeeyaɗo e Pastef hono député Mayabe Mbaye o haali haala nde ganduɗa oɗo saha joni ma addu caɗele mawɗe walla ma irtu kadi haare politique wonde toon
kanko député Mayabe Mbaye ɗum noon ko membre Pastef e nder halluji ɗi o haali ɗum noon taw haltino hen oɗo saa joni ko hol ko gueɗɗe ɗe ganduɗa kalteɗe ko fati oɗo débat o wi wonde ko ene wayno ko parti APR ɗum noon parti mo kanko Macky Sall mo ardi ene wayno oɗo saa joni ene tumani wonde ko kañum hoore mum wawi no nangude walla wawde yobde yimɓe ɓe ganduɗa takkaɓe waɗi fitnaji nder seppoji bannuɗi tugui hitande ujunaji 2020 ha yettinde Macky Sall woni e laamu nde ɗum noon ko ɗum ɗoji ko mbiyata ɗum nervis ɗum noon o wi wonde ko enquête ne continue waɗa oɗo saa joni so tawama kamɓe APR kamɓe gongira gonga eɓe jeeya eɓe tuuma koɓe tuuma koko gonga ne wayno hawnaki parti APR kañum hoore mum koko momtete koko itte wiyete wonde ko forano wadde ɗum ɗon noon ko haaluji ko révélation mo kanko oɗo député mo waɗi ɗum ɗon kono noon so tawi ɗum ko gonga ɗum kadi ko hunde jogorno irtude haare politique wonde oɗo saa joni siftinde on tan ko laamu Bachir Diomaye Faye gila ne ari ene wayno ɓena takka ɗum wonde ko kanko Ousmane Sonko e surtout ene gouvernement makko mo socio ɓe goni koye wattade kala koɓe mbaɗuno walla kala ko waɗuno gueɗe ɗi ganduɗa henne ɓe beelaka ɗum noon ko surtout ene nangude yimɓe jeeyanoɓe APR walla jeeyanoɓe gouvernement mo kanko Macky Sall mo ardi ɗum ko wawi wonde foof so tawi oɗo déclaration mo kanko Maye Mbaye mo haali ɗum noon to entretien makko mo wonno émission biyeteɗo Sunugal 2024 so tawi ka ɗon haala ko gonga ɗum noon kadi ko hunde jogorde irtude haare politique wonde toon to Sénégal toon to Nigéria tugnade kadi habaruji gomriɗi toon to Apa News ɗum noon en mbi wonde ko toɓoji mbaɗino toon ɗum noon surtout balɗe ɗiɗi ɗe ɓennuɗi ɗiɗon toɓoji kadi e nder région gonɗo toon to état moɓe mbiyata Niger noon ko région gonɗo toon e Nigéria wona état Niger leydi kañum hoore mum ene wayno ɓe mbi wonde ko nokkuji ɗiɗon nokkuji mbaɗi kene wona hakke 100 walla ko famɗi fof 100 neɗɗo maayi hen ɓe mbi kadi wani ko gueɗe kewɗe boni toon ko ɗum waɗi hono kanko gardiɗo leydi Nigéria hono Bola Tinubu wawi neldude délégation mawɗo toon to oɗon région ɗum noon tawa délégation ardi ɗum ko ministre de l'information et orientation nationale biyeteɗo Mohamed Idriss oɗon ministre kadi kañum hoore mum ene yaadi des affaires humaines et de la lutte contre la pauvreté biyeteɗo professeur Nentawe Gauche Yilwada ko wawi wonde fof ene tugnade koɓe kaali ɓe mbi wonde ko non seulement ɓe jaari toon ko pour wallude boniraɓe oɗo saa joni kono ƴewde kadi nokkuji ɗi no mbawi bonde et surtout continde kadi rentinde yimɓe surtout wonɓe ɗiɗon région ngaji ɗo nokkuji ɗi ganduɗa hawnaki toɓoji ɗi so mbaɗi ilemeje ɗe ma walla ndiyam ɗam ne wawi bonnude gueɗe kewɗe rentinde ɗumen holno pewnitortade ɗum arde ko wawi wonde foof hande tugnade bilan kammo ɓe dokki oɗo saa joni ko fate ɗiɗon toɓoji mbaɗi ɓe mbi wonde ko famɗi foof ene wona ujunaji 3 neɗɗo wawi kene wona ujunaji 3 ne wonde koɗanɗe men boni guiguinama kene wona 260 hoɗande non ko guila e galleji e laabi ɗiɗo fof ene wayno oɗo saa joni boni toon to Mokwa e Raba ɗum noon e tugnade hande koɓe kaali ko hono kanko Bola Tinubu o wawi kadi neldude message ɗum noon par télévision message pour hollude sunare gouvernement maɓɓe e sunare kadi Nigéria naɓe foof ɗum noon tugnade kadi habaruji jaltude toon to Apa News habaruji men international hande toon to Gaza e tugnade kadi ko Al Jazeera haali hono kamɓe ɓe mbawi wadde ɗaɓɓande hono enquête yo waɗ contre dadiɓe Israël kontinɓe warde oɗo saa joni yimɓe ni wonɓe nokkuji ɗe ganduɗa henno wallude Palestine naɓe surtout yen ko fati ñamde e ko fati ko jaram kanko secrétaire général des Nations Unies hono Antonio Guterres noddi hono groupe indépendant kañum hoore mum yo waɗe oɗo enquête surtout nde yiita wonde ko kamɓe Israël eɓe pella yimɓe civil en taw ko nokkuji ɗi ganduɗa ɓeɗon civil en gari ko ƴeftude ko ñaami walla ƴewde ko ñaami walla ƴewde balle ko wayno walla yimɓe ɓe ganduɗa men wonɓe toon ni enen ballodira e ɓeɗon yimɓe pour palestinaɓe wonɓe ɗiɗon nokkuji beele mbaɗe ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum woni ko yalti oɗo saa joni tugnade hande e ɓetake o wi wonde ko winde ko soldateɓe Israël naɓe ne wayno pelli civil en yimɓe civil en arnoɓe ƴewde balle e ɗum noon kadi nde pella ɗumen nde taw hay avertissement goto ɓe dokkani ɗum noon ko Al Jazeera haali ɗum reporter Al Jazeera biyeteɗo Tarek Abou Azour haali ɗum ɗum noon wayno ko ɗum ɗo fof kadi ko peeje ko gueɗe ɗe ganduɗa Israël naɓe oɗo saa joni eɓe teskira eɓe mbaɗa ɗeɗon gueɗe
fellude yimɓe civil en walla fellude même hay diplomate uji gonɓi e ɗiɗon nokkuji ko wawi wonde fof anda ko enquête o sene jogori yaɗo sabu Israël ko waɗa ko fof tumnade hande Al Jazeera ko haalata wi wonde ko États-Unis supporte ɗum donc hayso enquête wiyama no ummini ene wawi ko États-Unis ene wawi wadde hen veto muɗum toon to Pologne résultat ji élection ngaji jaltuɗi hande holli wonde ko kanko nationaliste biyeteɗo Karol Nawrocki ko kanko gagné élection ngaji toon to pour ardade leydi Pologne ɗum noon tugnade hande e habaruji jaltuɗo ene wayno ko ɗum ɗo foof ko hawnaki oɗo jaaro 42 ɗum ɗo ene wayno ko sibabunde ideji gendiyankagal jogui ko fate leydi Pologne hawnaki so tawi ɗum ɗo kadi ma ustu doole no fewi ko fate kamɓe Europe naɓe toon to Ukraine ha hande labtani no fewi no hol bonnandeji no mbayi toon ɗum noon toon to Russie ɗum noon caggal nde holla hono kam Ukraine naɓe ɓe neldi toon drone aji kewɗi ɗum noon drone aji ɗi en kadi ko tugnade ha hande ko haala ko drone aji moftunoɗi e conteneur uji taw ɗiɗon conteneur uji nawa ko mbawi nawede ha nokkuji takkiɗi ɗo ɓe jinno attaque ɗum noon ko toon to Russie ko caggal nde ɗiɗon conteneur uji guddita ene wayno ɗin drone aji diwna hollama nokkuji kewɗi au moins hakke nokkuji 4 taw ko base militaire uji kamɓe Ukraine naɓe mbiya ɓe jani toon ɗiɗon drone aji noon noɓe mbiyata ni ko drone aji mbiyata taw ko drone aji tokosi kadi kono ko drone aji bawɗi nawde jeygol no fewi o hollama hen ni won drone aji ɗi pellata ene wayno ko ɗon to militaire uji Russie naɓe goni taw koye nder ladde ɓe mbaɗata ko jeygol koye ladde ha ladde nde suuma caggal muɗum ene wayno ko rawata hen ko pettoje donc hollama kadi nokkuji ɗo avion ngaji gonno surtout toon to Siberia ko nokkuji goɗɗuɗi Ukraine no fewi ken wona hakke ujunnaji 4 kilométre kono noon wiyama hollama drone aji en jandini toon walla enen jandi toon e avion ngaji enen duppi ɗumen ala confirmation noon gummiɗo toon to Russie kono ne wayno ko gouverneur mo région gonton Sibérie haali tan wi wonde ko ene wayno ko kamɓe Ukraine naɓe drone aji mabɓe mbaɗi toon attaque kono noon ne wayno ko ala bonandeji donc wawi wonde foof ene wayno ko poɗodiral oɗo saha joni surtout yenne image uji ɗi kamɓe Ukraine naɓe kollata e kandi kamɓe Russie naɓe deƴƴere mabɓe pour wiide wonde ala ko waɗi no fewi ko wawi wonde foof so tawi ɗum no wodi firti wonde ko jaam ne woɗɗi dañede toon to guerre gonɗo hakkude Ukraine e Russie tawde goto fof nan continue werlade bombardement ji e nokkuji ɗo civil en goni e kadi ene wayno ko hawnaki kaldigal ha jaam ɗum dañirte jogorani wonde kaldigal bawgal yiyede ko yaaci bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji moon e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma altine 2 lewru juin hitande 2025 gasi haalaɓe so Allah jaaɓi ma en gartu janggo ko musidɗo mon Amadou Touré haalde noon yen mbaali jaam on jarama